assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe sukaɓe gunas en calmini dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ene batti hakkillaji mumen ayawo meɗen SJTV ene batti hakkillaji mumen ko gollete ko ene batti hakkillaji mumen ko yahete e dow mum ko sikki ala won hooɗaɓe ɓe mbaɗinɗo yewtere wonɓe ganduɗa ine kuñi e heɓde hono épisode de o ha to haɗoyde kala ɗum noon nde wonno ko nafoore mehre meɗe woni hen sikki ala bandiraɓe hewɓe garti hen ene kolliri ko woni ko weltare mumen e ɗum ɗo mbaɗi ɗaɓɓade holno ɗum ɗo jokkirta ɗum noon nde wonno ko ɗum woni darde sukaɓe gunas ko ɗum woni humpito sukaɓe gunas ko ɗum kadi woni fodde sukaɓe gunas TV sikki ala ma en jokku ɗum beele goto foof ɓeyde jokkude e heɓde gandal ngal heɓannogal gandanoɗo ɓeytoro gandal mo anda o anda ɗum noon ko ɗum tan woni fandare meɗen ene garti kadi e ñalawma hannde o jokkande bandiraɓe nden yewtere nde ganduɗa ko mbiyeten ɗangal nde wonno ene muusi ha tengti noon e désert o kadi eɗen gondi e musidɗo meɗen hono Bocara Samba Sow mo ganduɗa ene waɗi hunde e désert he ene andi ko woni hen ɗum noon haade bandiraɓe jeyɗi pittal mum e oɗo désert Bocara Sow humpita en holko woni hen o wiyani noon woto ɓesguji leydi ndi woto ɓe jah gati goto foof koye arsugue muɗum omo wawi yaade kanko o tampa hen goɗɗo yaaha kañum daña hen sens yettoroyo no wona no yettoroyno ni ɗum noon o wiyani woto ɓesguji jah kono noon o serani e rentinde ɓesguji ɗi holko dañoto e lawol he alna ɗum lekki alna ɗum haydara tawi ko désert ndewɗa ceɗe dañetede kam a dañaɗe tan ɗum noon musibbaji yokkani nen ɗo Allah jarama on jarama joni ala no mbatten sowona eɗen bismo sukaɓe gunas eɗen bismoɗo hono Bocara Sow ara jokkan en yewtere nde no hannirta ni mawɗo Bocara Sow enen kala haala caɗele yaadu enen kala haala caɗele yaadu nde wonno bandiraɓe o saaha ɗo kon yonti ko yaadu yonti e yaadu kam hunde musde no feewi e nde wonno nde gimmimi ko adi foof nde gimmimi galle amen paami garmi mari ñaɗiɗi wadde escale to Bamako nde mbarmi Bamako noon escale jottimi ɗon tawmi nde jottoromi Bamako taw kaalisam gasi sabu na ko mbiyam tan gimmonnomi Tamba garmi Bamako tawmi kaalisam gasi noddumi babam téléphone on sanga noon babam wawi mi limde kaalis o wi kam kono ko garmi ɗon koye Teneng ñande Teneng o wi kam o wata kam nebde kaalis o so wona e talata o neddimi kaalis o ko e talata nde kuppumi biye o noon mbimɓe ko Agadez ɓe mbi kam hakkude ɗon e Agadez ko ujunnaji jeetati nde kuppumi biye o min jeehi ha min jotti e ñame ɓe mbi min mi wawata yawtude Agadez ɓe tirtini kam biye o kadi ɓe hokkimi ujunnaji tati wonde joni mi wawa yotteyade tan Agadez entret kalmi ko ñame mi waɗi ñame yontere nebdami kaalis o leeli o arani miɗo heddi e nder garage ɗo wiyete 3STV bandiraɓe feccere yandi 3STV e nde wonno ko caɗele yaadu gonmi ɗon e nder yontere nde kamɓe ɗon on saaha noon so heure o yonti heure ɗo 8 heures so yoni haɗa kuppa biye o Agadez ñame ujunnaji tati kono so yeeha ñalli 1 heure so yoni ujunnaji nayyi mi fota somi kuppi ujunnaji nayyi miɗo nemda ujunnaji jeeɗiɗi somi kuppi ujunnaji nayyi keddomi ujunnaji nayyi min gimmi ñame noon min payi Agadez garmi ha poste woto nani yeeso e nder ladde poste o waɗa poste o noon e garmi mi jogui ɗo ujunnaji nayyi miɗo waɗi komo wutti ko ɓurmimi ɗo jonon ma taw wutte o noon ɓe lardi kam ɓe jeyani am kaalis ɓe ƴefti wutte o min nanno kaalis o e nder poos o ɗum ni ɓe daari ɓe nangi poos o ɓe boggol ngol ɓe pooɗi ngol ɓe memi hen ha ɓe nangi kaalis o ɓe jeeki wutte o ɓe guitti ujunnaji nayyi ɓe naɓi heddi noon mi naati Agadez hay mbuɗo mi jogaki min jotti Agadez noon e nder jemma o min jotti noon bono motoji en ɓe gari ɓe karani min ɓe mbi min ko tumani e biyeteɗo Sow ɓe mbi yo min gara noon min naɓa min e to galle jaɗiɗiɓe mbimɓe noon mi yahani goɗɗo noon aroy ɗon caggal mum o wi min ɓeɗo boro motoji en koɓe bandiji soɓe naɓi on ɓe ƴefta findi firgi ɓe mbaɗa e dade mon ɓe kebta ko jogui mbamiɗo garage ɗo ha Allah weeti après min noddi tumani arani min tumani e Sow liggoɗɗa so yandi gure men ɗe kala ɓiɓɓe pullon jawɗoɗi rewi tumani malla Sow ɓe gandi bandiraɓe min wersi ɗon noon wersumi hakkude Libye e Agadez ujunnaji sappo ko ñande Teneng on ñande bersumi woɓɓe bersuno ko apan woɓɓe bersa nogas woɓɓe bersa capanɗe joyi ala ɗo dari so ɓe bersi ɗum ɗon
ɓe jimmoto Agadez ko tenen heedi 8 heures so yimɓe kirtima tan ɓe gadda otoji ɗi ɓe takkade damal galle ngal ngal wiyete tan neɗɗo yalti fof a natane nder oto cooda bidon 20 litre malla cooda ɗiɗi cooda 4 litre si a yari 4 litre o gasi tan ƴetta 20 litre o majjina e 4 litre o kadi jarga woɗɓe jahano otoji mumen mbaɗa asga otoji maɓɓe paala ala fof ko neɗɗo yaani yii hen mayɓe yii hen wurɓe yii hen waɗɓe asidaji ana gaañi yii hen ɓe ñamete maɓɓe ana gasi sabu no neɗɗo jooɗoto ha jooɗo taw ko tampere aduna e nder désert o taw ko nguleyni tan e tampere jooɗo ha maaya ɗo jooɗi ɗo ɗum neɗɗo ɗum yiiti kadi laamu libi o e laamu Niger o Allah andi ɓurɗo moƴƴude sabu no poste woto nan wiyete madama bandiraɓe fof mi sikki kala jarani fi feccere yandi madama sa yawti madama poste ala so wona libi kono poste oji libi ɗi ko e nder kaaji ɗi mbaɗa sa ari haɗa jogui 20 dinar joɓa sa ala 20 dinar woɗɓe ɓe ko ala sens ko ɓandu mum teddi nangue ñurondine kaaƴi ƴeŋŋine fello ngo ganduɗa a ƴeŋare maggo métre aji nogas taw toweni ɗi ƴefta hayre jippoɗa aɗa ƴefta hayre aɗa ƴeŋta ɗum parata ɗon ta banduma tagi yurmonde ɗo mayeɓe ɓetto ɗum noon ko wattude hakkille si a naati liɓi mbiya ko e desere ɓurno samorde e nder leydi ndi ko an e dogdaro a yanni neɗɗo lelo e nder galle suudu woturu waɗa sukaɓe nogas koyɗe ɗe gonta hakkude suudu neɗɗo koyɗe ɗe fof ni ɗum anda koyɗe kawrita hakkude suudu folele hay goto ɓortoɗa faɗe sa fini subaka fayi to wiyete palancar paɗaɗa ko saɗa ala ko ñamɗa ala ko jarɗa seeɗa la oto laamu ara yimɓeɓe doga woɓɓe ndiwa miruji jaɓɓa jamɗe woɓɓe ndiwa miruji deedi moyen ceeke woɓɓe kawra e maɓɓe juwa laɓɓe gueɗe bonɗe tan ɗe ganduɗa gueɗe ɗe ɗe kantorani da ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe kadi ɓe Sénégal naɓe ɗum noon en mbiyani hay goto woti yaha neɗɗo fof e sensé neɗɗo fof e ko Allah hoddirani ɗum e nder gurdam kono yimɓeɓe mbattu hakkille affaire dandagol ngol amol yiyatantere wonɓe ɗon kadi ko wayi noon kadi miɗen yiya caɗele gonɗe e lawol ngol min noon so mi yi caɗele gonɗe e lawol tan ili fof mamin kaala ɗum ha bandiraɓe nana kono min kaalirani woti bandiraɓe jaaha min kaalirani pour min tampi goɗɗo ana tampa ala neɗɗo fof eno Allah addi neɗɗo fof ko wondirana e aduna ko ñagotomi Allah kala gimmarino noon ɗaɓɓere yo Allah ndew wona Europe tan ɗaɓɓete Afrique ana ɗaɓɓe kala no neɗɗo yi aduna ana darta si darti tan kadi ko yo Allah newna ɗum dartata e so ɗum ɓenni si a immima to ɓe seeɗa woni a naati liɓi a immima sabu no woɗɓe ena mbersa direct Agadez liɓi e ɗum ɗo Tripoli si a wersi Agadez Tripoli ɓe mbawma wadde tappale e bandiyagal a ari ha Agadez ɓe mbima versement ma gasi kadi ɓe ñalleɗa kalista ko alima gasi a suusa sa forsi ɓe belluma malla ɓe ganima malla ɓe gadda bandiji ɓe jeeyima ɓe mbiya kaari yoɓani valeur naggam ɓe nanguma ɓe jeeyima bandiji ɗi ɓen ɓe keɓɓoma ɓe nawa ɓe coka jomon ɓe lappa ɗum taw nene mum nana bam nodde téléphone laɓɓe ɗe ine nana jomon wiya ko yo nemde kalis capanɗe ujunere CFA heede temeɗɗe joyi dinar jomon nelde ɗum yoɓane yalta woɗɓe laɓɓe taw hay so jalti nafata tampere aduna eyyi so ɗum ɗon ɓe ni sa immima ba hen e saba e gatron en mursu en tara gan en umurana en gara sabaha en gara Tripoli en e sa ari Tripoli aɗa naata maayo ngo a versat versement ma o aɗa versa goɗɗum woɓɓe versa temedere woɓɓe versa ko wayno capanɗe jeetati CFA ala fof no versement wata ala fof no versement wata e joni baton waɗi ɗe ganduɗa ko bas e jola e bas o wano ko ñoota wano koko pompa ina luggi ina naɓa heede yimɓe temeɗɗe malla capanɗe nden batongaji noon so e pewnide haali peewi si a versi si oɗon jaadane maɓe naɓi tan koko tuuɗi ɓe naɓa ɓe ndego sawno ko wona safal ɓe naɓata avant guerre o noon e safal ɓe naɓa noon on wattu lawol ɓe jiyade kadi batongaji ɗe mbaɗi garante kono ɗon so yawti ɓe naɓirta tan ko ɓaleɓe ɓe coxraɓe tan darta sofiraɓe anduɓe seeɗa ɗum janguɓe seeɗa ɗum jangi jangani en tan ɗum mbaɗa ɗum bato eyyi ɗum noon kono noon golle Allah hay so tawi woni ko janguɓe ne baton kam so Allah hoddiri yo neɗɗo ɗo Allah hoddirani ɗum ɗo ko ɗon tan mayata kono noon miɗa andi gueeƴo metti
am musi dan ladde ko woni e muɗum ko en mbawata limtude sabu no hande caɗele aduna ɗi fof kone goota e ko ɓuuri moƴƴude tan ko si tawi woni en keeɓi feere e ko jiɗɗen ligganade koye men e ko jiɗɗen dartude e nder renndo men kadi e nder laamu o ko wallata en ko ɗum eɗen jiɗi en liggoɗen e nder leydi men fonde kala ko neɗɗo waɗata hande e ngol laawol ladde jooɗoɗa Mauritani e malla Maroc ɗo malla Libye en haɗa yidde nadde leydi tubakoɓe million ngaji ko bersata dar million ngaji ɗi ndewnadi e nder Sénégal sa waɗat sarde sa waɗat bitik jooɗoɗa ligginoɗa hoorema sa fini subaka e ɓesgo jarama Bocar Sow jarama yeɗiyankoɓe SDTV on jettama no fewi darde moɗon e golle moɗon e katantagal moɗon on mbi sene wuli on tinata sene ɗuuɓi on tinata gam yidde moɗon e jokkere enda moɗon sikki ala kono Bocar Sow reftiniri e haala mum no haaliri ni nde wonno fulɓe mbi ko dahaɗo laaɓa janggo kanko mo humpiti fof wona wiyawi ko kanko wadda koko wadda woni e haala nden kono kala ko haalani en ina woodi ko heddani en e caɗele ɗe ɗi ɓuri ɗon ɗum ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe sukaɓe Gounass Allah yettama on jarama ha sahaji goɗɗi mamin gardu e moon kadi e mbadi goɗɗi sikki ala en bisminamo ɗo Bocar Sow e lawol gadanol bandiraɓe hewɓe gari to banggueji page men Facebook page YouTube bindi bindande baɗɗe fayida jabtima hen kolliri ko woni fayidagal mumen ko woni jiitima hen koye mum e gonɗon ayawo gadan hande gam wattude wongo e softinde bandiraɓe e siftindeɓe koɓe joguino walla e anditindeɓe koɓe joguita gam ɓe mbawa naftorade ɗum aduna e lakara koko fuɗɗa koye golle wona ko yeeso faya en jetti Allah sukaɓe Gounass TV Allah jarama